Hayo malalamel, hayo danyalamel, hayo buralamel, binyal didaka. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Do haadi yewtere men bange wuro men ɗayifa barkala machallah en nani en beltima kono gadi en paami joni no paaɗen ko wuro men Fass subalɓe torkal machallah Fass subalɓe ko subaɓe non cala mi seydi wi subaɓe labɓe kono kadi labti torkal machallah kala cohluɗo ñamde lingumaɓe machallah yahata ko Fass kono yahata foddoyade en jetti dendagal bandiraɓe kala cen sarifo bandiraɓe sen nana sawto ma ɓe kaɓata ɓe karata ɓe kastata sawto nden sawto machallah ene laabi ene labti kadi ko kalta ko en nafa julɓe ko kalta ko nafo renndo ngo cen sarifo bisimilla jokken paaɗen wuro men Fass subalɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah ina lalum en jetti Cheikhna Ahmad Tidiane en jetti Sidi El Hadj Ahmad Saïd radiyallahu ta'ala anhu en jetti ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi ko Allah andi to waɗata hunde, wallahi Allah kala ɗo waɗi hunde fuurani nde gonnen e jungo makko kanko ceerno men oɗo hande ceerno Ahmad Tidiane. Alhamdulillahi rabbil alamin. En goni e ñamanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ɗum waɗi golle ceerno ɗe no kawni Fass ceerno Sidi El Hadj Ahmad Saïd nde wonno mi meeɗi on wiide omo yiɗi Allah ha o yooli toon o inniri l'islam, omo yiɗi sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ha o inniri sunnatu ha heewi, omo yiɗi Cheikhna Ahmad Tidiane ha o inniri Fass uji ɗi haɗi keewi. Eyo Fass maayo noon o yaadi e mum e ceerno Ahmadou Baro radiyallahu ta'ala anhu ko huuɓata koyɗe kanko ngo sinca haqiqa ko 1960 sincana ɗum ko ceerno Mouhamadoul Mountaga Sall. Ceerno Mouhamadoul Mountaga Sall o daña ko 1925 to Daara. Kanko alhamdulillahi rabbil alamin ko miñum ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir Sall ko mawnum ceerno Mouhamadou Nourou Sall o wonno ko Guinée Bissau o toon nde kadi o wonno on saga ceerno ittimo ɗon nawimo ɗo Fass ɗo taw omo wondi e almuɓe 40 alhamdulillahi rabbil alamin. ko denɗo alqur'ana ko moƴƴo ko deeƴƴo ko laaɓɗo ko laaɓtuɗo yonima tan min somi yiyinomo tan kanko e ceerno Bachir en mi daratono moɗo yeeɓa ɓe gila yaadu ndu ko yaadu needi, haala ka ko haala needi, ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala sawtuji kawniɗi kulɓiniɗi ala sawtuji ñaɗɗi ala. ceerno Mountaga kanko e ceerno Bachir e ceerno Nourou wallahi ko ɓe yimɓe deeƴɓe moƴƴuɓe ganduɗa hono maɓɓe weeɓani. kamɓe jinnaɗo maɓɓe o ko Karamoko Sall o wiyete mayen garoy e gurdam mum. Karamoko Sall wonnone ko ñaamo afodine Ahmadou Cheikh Omar al Fouti radiyallahu ta'ala. Karamoko Sall woni jinnaɗo mum ko ceerno Idrissa. ceerno Idrissa ne kadi wonno ñaamo Cheikh Omar al Fouti radiyallahu ta'ala. Ala kulli halin koɓe barkinorteɓe. kanko ceerno Mountaga noon sincana ɗon ɗo Fass ɗo o wondi e maɓɓe gondigal moƴƴal joɗgal ngarɗugal ha en jii sirru moftinoɗo toon o, en jii hande juma maheteɗo toon o. ɗum ɗon fof en gandi koye ɗen barke ɗe ceerno e ceerno Ahmadou Baro yaranno koyɗe ha ɓe mbi nokku o Furat eɓe kalana en ko jogori hen wonde ko eɓe kolla en eɓe joopo hayso en jiyani hayso en paamani. hande noon en jii ɗum en jii juma ka no wayi. kanko ceerno Mountaga ko noon Allah waɗi mo walillahi alhamdu daiman. so ari Madina so tawi o ari ɗo ceerno Oumar Diallo ɗo kanko e ceerno Adama en Alassane Baylo en ha ceerno Mahmoudou Diop en ceerno Moussa Niang en ceerno Sada Diallo en taw emin jaaha emin keɗo jewte maɓɓe e batuji maɓɓe. ala kulli halin kanko kala nde o ƴefti konngol cikkata ɗum ɗo ɗum kan ummi tan ko ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. te kanko ne omo ɗacci sukaɓe alhamdulillahi rabbil alamin. omo ɗacci ceerno Mouhamad Ali, omo ɗacci Mouhamadou Siraju, omo ɗacci Mouhamadoul Bachir, omo ɗacci Ahmad Tijani, omo ɗacci Ibn Omar
omo ɗaccuno ceerno baro noon wurani ko juuti ɓeɗo noon fof koye worɓe omo ɗacci rewɓe nde kadi aishata e ruqayyata e maryam e jeynabo e hafsa alhamdulillahi rabbil alamina juma ka ina ɗon juma ka ina totte farilla juma garɗo fof ina totte hen taw on sanga nde bindanmi kayit o nde ko galleji 34 woni hen ina anda noon oɗo saaha ina wawi taw ɓuuri ɗon hakkude makko e Madina Gounass ko kiloji 10 walla 17 hedde hen tan omo wonduno kanko ceerno Mountaga Sall omo wonduno e ceerno Djibril Diop omo wonduno e Souleymani Ba omo wonduno e Mouhamad Ba omo wonduno e Mouhamad Gueye omo wonduno e Mouhamad Dieb omo wonduno e Salihu Diop omo wonduno e Amadou Diop omo wonduno e ceerno Ibrahima Seydi Sall omo wonduno e Alhasan Won omo wonduno e Lamine Won omo wonduno e Mamadou Demba Dieye ɓeɗo fof ko suɓaɓe ko laɓaɓe e dental he ko andaɓe ne kadi kamɓe fof ɓe mbaɗi jihadi goto e mum fof ina handi e deftere ko adinde ɓe koɗoyta Fass noon ka tawi to Misra to woni toon duuɓi 3 on sango e Gulumbu duuɓi 6 e wuro ngo ko ni ngo woniri e ngo rema e ngo jogui boyli maggo e alhamdulillah fodde boyli 10 e ko fawi on gonnoɗo mawɗo e duuɓi ñande hen ko Mamadou Seydou Sall on noon lasde mum ko Horndolde kanko on ceerno Mouhammad Saïd Sall ko noon o wano kankone kadi no hono ɓeya sahabaɓe ɓe limɗen nane ni ceerno Karamoko Sall e hoore mum o ari hay Madina Gounass o ari o wi addunoma ko ha o nawta suka e makko ɓe eyi o nawta ɓe Fouta nde o ari o yi beddaji ɗi o yi kadi rewɓe no cuuroyi eno yi ɓe goniri yimɓe hulɓe Allah rentiɓe wonɓe e sunna o tawi ceerno ɗo caali ɗo o wi ceerno ha min de mi arino dey hami ƴefta ɓinguelam ngel hono ceerno Bachirou e Mountaga e Nourou mi nawta ɓe kono noon mi yi joni mi yi wuro ngo no wayi mi yima no mbaɗa mi yi ko jiimi ɗo ko mi andi ko gandumi ɗo ko wallahi mi andi joni ko min arannoɓe kono ngolɗo lawol min tigui e hoore am mi arani dental ngal so tawi mi ruttima noon mami addu Mountaga yanta e makko seede gandirta min e hooram komi perɗo to ruuhu am mi feeri eyyi wa amma Nourou noon ɗaccidam e Nourou ha kankone o yonta arde o aranat hoore makko koni waɗi nde o rutti nde ceerno Nourou arino kadi tawti ɓeegay alhamdulillahi rabbil alamina kamɓe gurdam mabɓe ko ni ɓe goniri ceerno Nourou Sall noon janggi koɗo ceerno Mouhamadoul Bachir Sall ko on jangguinimo Alqur'ana o janggi kadi to ceerno Ahmad Tidiane Fass min tawodiri toon e fannuji keddiɗi ɗi ko ni ɗum woniri toon kanko ceerno hono ceerno Mountaga Sall gurdam makko yo Allah hokku en nandude e mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on caminama on juurama kono kadi on beltanama no fewi eɗen jokki yewtere men wiyetede ande hoorema ɗo saktima Daka FM mo 90 e toɓɓere 9 yadude e jinnaɗo men ceerno Salif Mouhammad Seydou Haydara ɗon ɗo wuro men Darou torakal machallah eɗen beltoro kala saaha joddade makko eɗen beltoro kala saaha huccodirde makko eɗen beltoro kala saaha yewtidde makko ha tengtir e ɓeɗo sahabaɓe ceerno e ɗeɗo guure ɗo limtanten bandiraɓe kala en nana ene belto ene paama taw joom guuren ɗe sincinaɓe ene keeɗi ɓesgu men ene keeɗi en keeɗo yewtere nde kono kadi ene beltoro jinnawo men ene kaale ene beltoro guru men ene kaale ene beltoro ceerno mabɓe